Bonjour, bonjour. Comment est-ce que Je suis un peu plus de temps. Bida holdum o kalmi ko ni le de balde redam du ko irti o diran dispensaire min kay ko fouta jinno mi safriyaade fouto de sage de mum fo ni njori wadde sa renta ki min jogori ko mayde o to wul wata fayo min kay mu huli o guru guru mi famani dum wala daro so mi andina ko ni mi nyamata de mafe wadde hunde paranim sa dum c'est trop tard o dum tagine we ay buri mojjani joni kama borama min kay mi dañi bone adde ke be sa ko mo men dañi nan be yere nyaw min ni est ce wana corona gondin corona virus ko nyaw bondo jawru do wonki a hali bone corona no wara ko wari himbe limtata ko holdum no maro gonda tan ko jahina wona chakat ko gonga wadde kay min ko mi mayo yalli maya ko holdum biida bi mi yalla walle wona dum kalnoda an ko bone jidda bone kay yo hardon vidéo jam di ko kalda hen so wana de perte tama wadde momi woppu sa dañi nangudida no ko bi goppo jokku yare yeso wadde wajibe yo mbad abone a dari dum de ayane hore ma wad abone na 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 a jaban wadde abone ummato ya lawol ma mami ya lawol am Mbimi, Cherno Khalidou Balde, ko gando mawdo, bawdo ko wadata. Cherno Khalidou Balde wi on, kala mo damudi mum guddi, mo ronki danje kaytaji, wala debbo donkudo danje besngu, wala bo dewgal mum ronka yo few, ligotodo e place mum ronki danje bamtare, wala so tawi ayi ha jak li aronki yo gede ma pew, wala ka dannyoda hewi, danyal ngal boni, aronki andudo holno yari, jokondire Cherno Khalidou Balde, wala so tawi ko liskitar njida, dum omo yawri dum, omo jewira lady, omo jewira haindiyam, Cherno Khalidou Balde wi on ina jogi pegge so tawi a bornima den non pegge ma wonen den kay i kisale bamtare wala ko jogino debbum cari le ngari hakune mon on donki famondirde wala ka jinno debbo wala debbo yidi gorko ha pari wi a wawa wonde mbimi jokkondiri e Cherno Khalidou Balde omo tawe e der leydi Casamance saidi humpito noddu 77 117 51 59 77 117 51 59 Cherno Khalidou Balde bado ko wadata andi ko wadata